en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo amde ɗiɗi juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɓatake men ko fate gandal ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV musidɗo men Saydou Abouba segene belɗo ñuña ñaña weltina fittandu mawɗo men Sadaba gorko mo Kanel musidɓe tedduɓe leydi ɓuuɓi e kala bangeji duule ɓesɗe taarima ndi leydi mbaadi weeyo fuɗɗima wahlade leydi nana ɓesna e kala bangeji ne garɗi ɓooyata gottuli daabeje kala ma kew ɓe puɗɗima irde gaweji e leydi ɓe nana miiji iroyde gaweji e leydi moni kala ene yiɗiri remirde yo jomiraɗo waɗanen ndungu jaam wasiyade en tan nde yimɓe ɓurata rentade joɗade e less ɓale walla kuɓeje nayeje nde tawno so tawi toɓoli ɗi jippima leydi ndi soofi ɓale ɗe kala coofi eɗen gandi ɓalal ene sawa ndiyam ko juuti ene wuuro teni kadi ɗon e balɗe nayyi ha joyi ene wawi yande ko heewi henne booma ene ɓe yimɓe tan soɓe tacca caali yoɓe ndento ne jogui won e calli tane waɗi gasɗe mawɗe ene adda halkare kala ko ganduɗa hande o neɗɗo ne fota wawde rentade yo rento no moƴƴi eɗen mbiya tan ɓen tenoyoɓe e ɓen remoyoɓe e ɓen aynaɓe yahoɓe yoɓe ndento potoji kuuraji mawɗi gonoji e nder ladde e kala saaha oɗon nana hen masuji mawɗi ene masa yimɓeɓe so asman waɗi digali ene sorta ko fate banggue majali mum yo neɗɗo rento wonde e less leɗɗe mawɗe eɗen gandi ɗum Alhassane Khalidou Ba mawɗo men gorko mo Tagu Talla ene heewi wadde hen bindande jaƴƴe gam fabade yimɓeɓe ɗeɗo gueɗe kala neɗɗo yo rento tawno fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade so ɓiyeni dawa guese wasiyomo haadema ko yaade kono nonne kadi so tawi omo dawa gaynaka walla tenol ko wawi wonde kala neɗɗo yo wasiye nde tawno ndungu gueɗe kewɗe ene hen kono ganden kam ndungu ala gaño yo wonanen ndungu jaam e ɓuural e kisal e yaajede nde yimɓeɓe kadi ɓuura teddinde oɗo saaha mo gonɗen haɓɓude fabiyaŋaji saabu owɗi ɗi puɗɗima arde eɗen gandi kadi pawle ɗe ne keewi ha tenti noon kaccitaji subaka ɗe eɗen gandi buubi ɗi ne ɓoka e kala banggueji eɗen gandi mbuubu ɗo jiiɗa ɗo ne sawi tooke mawɗe kono kadi ene yawi rokkude ñaw guite ene yawi rokkude pawle ɗum noon yimɓeɓe soɓe kaccito yoɓe ndento buubi ɓukotoji e mburuji ha e kafeje ha e gosiji kala nde jomin teddinta laaɓal ko safara ko cellal wonande suko e mawɗo o kala nde yimɓe ndentoto rufde ko fate banggue sukareje e leecce ha e nokkuji kala nde tawno kalɗo ɓayti ene heewi addude ñooke kono ne kadi ɓowɗi kam e boobi kala ene heewi addude ñonkoto on ñonkoto noon so heewi yoga e banggueji ene heewi addude ñabboji enen kala laaɓen laɓɓinen gonen e jaam cellen
musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe, julde taske juulama yawti cuuɗi janngirɗi jannginoje qur'anil karim, haala Allah tedduk hewɓe hen goni koye gurti e foftorde mumen. O suka janngoyɗo arti e galle mumen hono foti jaggirede e oɗon galle. jinnaɓe hono poti wattirde e makko haqille ha ganda ko janngoyno kono wayi. ɓe ɓeta hakkunde jangne nde e needi ndi, ɓe meta sifa makko e gonka makko. nde o wonno ɗon nde no wano, joni wa arti hono wayi. ɓe ƴeewa ko faggiti toon e needi e pinal, kono ne kadi e gandal. jomum wasa artude tan heɓay galle no fija walla giƴiɗa mum en yahani arta, hay goto ala e mum haaju. yurnetake to banggue pinal mum, to banggue nehdi mum, to banggue gandal mum, ha gurti mum gasa wakko saga mum kadi hoota ala. suka koma toppite ŋarɗine, suka koma watte haqille laare laarki lella e kala saaha laara ɗum to banggue laaci yitere, ha ƴeewa gayna ƴeewa so tawi ɓiyo ene wayi no jiɗɗa ni walla ala o wayani noon. ngan sanga puɗɗiɗa ƴettude pellital gongal, kono kadi e kala saaha jokkodir e on ceernajo janguinowo ɓiye, mbason wayrodirde kaldon nde tawno wayi kono ɓiye janngowo école français ni. en yahani arta jokkodirta e ɓen janguinoɓe, a yahata to école a joddotako, ala fof ko gandata e jangde ɓiye haydara. so en jiiɗi noon wewe men garɗa ko alay saago teddinen sukaɓeɓe, dokkenɓe civilisation woni holɗum, dokkenɓe laaɓal, dokkenɓe sembe, dokkenɓe conseil aji moƴƴi ɓuuren ɓattade ɓe. kalden e sukaɓeɓe ha ganden koɓe jiiɗi e hoɗo ɓe paayi. mbasen ɗaccude puɗɗo mawnude seeɗa mbiyen eɗen kollaɓe ko poti yidde taw jomum joguima pandale fijirde walla pandale goɗɗe walla ngamela gotka. ɗum woni hande ko tonggui yoga e rendo men. ɓattuɗen sukaɓeɓe ɗon ɗo ɓe pamɗi, duusen ɓe, kollen ɓe gilli mabɓe e jangde, gilli e needi, gilli e pinal, gilli e laaɓal, kollen ɓe kadi aduna ɓe mbawa yaadude e jamanu janggo. jeeɓen ɓe taw en nimsata, taw en dugdata e mabɓe, en ƴattodirta e mabɓe, en polodirta e mabɓe e nder galleji ɗi hande hono no galleji ɗi mbayni. nde tawno eɗen gandi jangde qur'ana ene muusi no feewi, wawa andude ɗum noon so wona dewɗo hen. min mboɗɗami ni mi waɗi kene foto wonde duuɓi sappo pawɗi e bayde yaago. ala ɗo mi yillaki e nder reedu Fouta, ala ɗo mi janggani e nder reedu Fouta. duuɓi sappo eko fawi mboɗo yehi jogui fandu mboɗo yelo. so calculama hen duuɓi jeegom mi waɗani paɗe, meeɗa ɓornade paɗe. so calculama hen duuɓi nayyi ko tuuba goota joguimi. tuuba yaaha ha couleur mbadi ndi waylo, ha donka nuni oɗo couleur holko wonno. wutte seeko kaɓɓa ha natta wawde haɓɓude ha wonta celti belti. saaha jooɗoɗa jonti ɗiɗi ha tati ha lewru tawa lootaki. kala ñande pelliɗa lootade ko yaade yeloyade sabunde, sa dañi pinira dawde lootade. jaltata e ngoɗo maayo walla sara ndu woyni ko waɗa ciɓurde ala hen kala ko laaɓi e maɗa. eɗen gandi wona hunde wemde musidɓe tedduɓe. almudagu ko hunde musde no feewi, kono kadi ko ma jomum rokke sembe, ma jomum rokke force. en gaare aduna noon hande mo ganduɗa hanki e hande serti. eɗen gandi hanki e hande ne serti no feewi. gonka men hanki e hande ne serti, galleji hanki e hande ne serti, ndefu hanki e hande ne serti, ɓerɗe hanki e ɓerɗe hande ne certi, jiyanɗe hanki e jiyanɗe hande serti. ɗum addata sababu noon ɓattuɗen sukaɓeɓe, dokkenɓe jiyanɗe kese. ko noonne kadi sernaɓeɓe ceerno wona tan yo almudo waw bindi, ala. janggin almudo jikku moƴƴo, janggin almudo wawde haalde, janggin almudo suusde, janggin almudo jogade pellital, janggin almudo wonde laaɓɗo. ñalawma kala yo looto laabi ɗiɗi, yo socco ñiiƴe makko, yo won neɗɗo cewlisɗo, laaɓɗo laaɓtuɗo, taw kadi ganduɗa riwtowo kala kene wiye tuundi. o wona neɗɗo gurdotoɗo, kaldotoɗo, pijjotoɗo, jaldotoɗo, taw wonta jamdi tindi. o wona bawɗo wurdude e moni kala, saabu o jogoto ko message jomiraɗo omo yettina faade yimɓe. jogotoɗo message ɓatake
Allah ene yettina yimɓe ɓe wonata ko neɗɗo bellelo faltota ko hay goto faltota ko jinowo faltota ko jarawo sangara faltota ko gujjo faltota ko hay dara moni kala omo jogui ndimago wawde haaldude mum gam nannude on message mo janggoy nde tawno ko ɗum woni ko suuɓi ɓayde ko ɗum suuɓi noon jangguinmo cuusal jangguinmo pellital jangguinmo jambaragal jangguinmo wawde golle andinmo aduna andinmo hoore makko o jogo pellital wawde kankone wurde oɗo hen aduna jangguinowo wona tan kelle haqqillaji alluji e hoore kursaji e keeci ala loccol sit so joomum wawani tan tonga ɗum elle ñallinta ɗum koye bone ala wona noon woni sukaɓe ko ma belne woni sukaɓe ko ma punte woni sukaɓe kadi ko ma tefe woni sukaɓe ko ma mbiye sa waɗini mi tottuma ɗum goto pop no Allah tagiri ɗum saabu enen kala en gandi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde wi Madina ene fayi Makkatul Mukarrama sattino kono nde yaw fooli ala ko heddi so wona uddital makka ari holko wi to banggue Abi Sufyan omo andi on ko joom ɓernde ko ma welne kono kadi ala ko ligguirino diine haydara e gansanga goto foof en jogui ko ɓernde mum weltorto ɓen sukaɓe jangguinta goto foof aɗa foti andude ko ɓernde mum weltorto ko ɓernde mum weltorto ko noon ko ɗo woni faiblesse mum ko ɗon mbawata lowde e mum ko jiɗɗa lowde e mum ha keeɓa ko jiɗɗa heɓde mum saabu hollum to banggue qur'ana kala suka mo jangguinɗa qur'ana way kono an woni bamum woni yummum woni kala mum saabu so tawi janggo e jaam ceerno makko darima bammakko darima ko ceerno makko o rokkata respect ko ceerno makko o nehetonto ha ɓuura jinnaɗo makko deke firti an ceerno ka woni jinnaɗo woto yeebo almudo o nanguir almudo o no kon ɓiye ni ganda janggo ma waɗani ko ɓiye waɗantama mawo yettine ɗo ɓiye yettintama mawo rokke ko ɓiye rokkatama mawo mawnini ko ɓiye mawnintama deke noon sa rokkimo ko poɗɗa rokkudemo ko so mawni wo rokkuma ko foti rokkudema ko sa rokkanimo ko poɗɗa rokkudema ko so mawni wo rokkatama ko foti rokkudema ko an ceerno woto ƴeew mbuɗu hande ngu woto ƴeew yoɓede hande nde ƴeew janggo ko artata e ma ko saabu hande won galleji diine kewɗi mawɗi hande ne goodi galleji mahama otoji coodama kono ɓen hanki ne jangguinanno mbuɗu keɓani hen kono hande otoji nana daasa galleji mahama ha payi dow hol mahɓe ɗum ɓen almuɓe janggannoɓe ɗon nde tawno ceerno o omo udditi guite makko omo yi almuɓeɓe almuɓeɓe ne mawni gudditi guite men jiimo hande ɓe dañi wurdude gurdam moƴƴam taw yaware ala ɗon kono so tawi a yi buuɗi ɗi tan so ɓooyi on gancodirat son gancodiri almudo gueddete so gueddima so yeehi e kaddi gurdama ko wonta yiɗe te no siftortama piggal yo ƴeeng kaldigal yo wontu gilli e korsa yo won hakkude almudo e ceerno ɓe tafodira ɓe nandira ɓe gona yimɓe wonɓe complice ɓe mbawa wurdude ɗam ɗo gurdam aduna ceerno wawa rokkude almudo ko yiɗi rokkude kadi eɗen jiiɗi kadi ɗeɗon duuɗe qur'ana ndeɗe nannata hen ɗemɗe goɗɗe ko wayno ɗemɗe hande kutorteɗe nder aduna o sa ari banque wona pular wona wolof wona haydara goɗɗum ko français anglais arabe yo sukaɓeɓe jangguina ɗen ɗemɗe soɓe gari e aéroport uji walla ko wayno banque aji walla ko wayno société ji mawɗi ko wayno nokkuji mawɗi ɗi ganduɗa ɗo sa yettindo keɗa ko ɗerewol ne winda ɗemɗe ɗen keptinaɗe jomum wawa janggande hoore mum jogo mbaadi garɗudi sa ari hôpital aɗa addi ñawɗo kala ordonnance bindaɗo aɗa wawi janggude kala leɗɗe ɗe coɗɗa aɗa wawi janggude kala kadi no yardete aɗa foti andude ɗum hande ene jeeya e mbaadi ɓuurodi wawde yonnude neɗɗo ƴeewa tan hay nde rendo men sa windi neɗɗo message o jabtimama bindol aɗa softa aɗa welto kono binda neɗɗo message o wima jaafoɗa min de mi yiyata binde a aɗa ama saabu audio wona moni kala yiiɗi wadde ɗum wona moni kala jogoto pellital wadde ɗum deke wawde windude yiide yeeso mum jeeya koye maalu ɗum noon sukaɓeɓe moni kala yo jangguine yoɓe jangguina ɗemɗe bawɗe naftorede e nder Afrique ha tenti ko wayno anglais e français ko ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi ɓuuri wawde naftorede to banggue nokkuji hande gato jinaɗi ɗi ganduɗa kala nde pinɗa aɗa jogui mum haaju tinnoɗen mbatten haqqille enen ne jinnaɓeɓe kadi mbatten haqqillaji men e sernaɓeɓe e sukaɓeɓe e kala saaha koltinen ɓe kala saaha nelden ɓe kala saaha noddodiren mabɓe ha tenti noon oɗon wonɓe diaspora oɗon jogui e kala saaha occasion ngaji baɗɗi fayida ha tenti wonɓe Europe saabu baluji mutuki ne mbayno leydi mutuki woni fugga jaayi oɗon jogui hattan wawde sodde baluji taw woni hen ko tekki sukaɓe e paɗe sukaɓe e darabuji e fabion ngaji mbaɗon e batoje ara nelde nawe e duɗe he mbaɗon don il faut waɗe don yimɓe yoɓe cakkoto e mbaɗa don ala ko leƴƴi keddiɗi ɓuuri en kono en tiiɗi nana hande leñol men waɗama don
woni hande nde ɗo fedde rewɓe walla nde fedde worɓe waɗi ballal kewi sode tan ko defte qur'ana 2 3 4 ngara dokkira walla cooda catallaji saralla holko nafata haydara yo yimɓe coodat ko nafata ballita comci nan ɗon paɗe nan ɗon fabiyoŋaji nan ɗon leɗɗe médicament nan ɗon naata e pharmacie cooda leɗɗe ha heewa binda mbaɗa kolima pewna ha feewa binda hen inde duɗal walla daran mo jiɗɗa nde nelda yalti koye fedde nde yalti koye fedde nde pelle ne keewi kono pelle ɗe ɓuuri wawde ko ñaajje cooda darabuji ne jeyta cooda ɗum nattine koɓen ko ñaajje e cuɗari taw ɓiɓɓe mon nan to lebto ɓiɓɓe mon nan to lebto keɓata gandal keɓata haydara taw ono oɗon ñaaƴa ɗum wona hunde nawrore leñol men yeeso musidɓe tedduɓe. eɗen duwono duwaw timmuɗo ɓeɗo henna sukaɓe jooɗiɓe duuɓi sappo pawɗi e banguji école ene janga e nder leydi Sénégal, leydi Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée e nder Afrique aduna kala eɗen gandi wona koye kawguel ngel hinde baccalauréat. hande noon altine hande woni ñalawma cakkitiɗo e nder leydi Sénégal dawal gadigal ko fate banggue baccalauréat. eɗen duwono suka men worɓe e suka men worɓe dariɓe jamma e ñalawma ene pina e guila 5 heures enen jaɓana cuuɗi janguirde ene janga gam yidde hebde gandal janggo wawde ɗowande men leyɗele men. jetten Allah jetten janguɓe men saabu hande saɗa fewna carte ma d'identité walla passeport maɗa walla ni aɗa yaha e hôpital uji walla aɗa yaha partout ko ɓen janguɓe goni ɗon mo janggani so waɗani ɗo so waɗama ɗon ala ko wawi yiide haydara deke jetten Allah jetten ɓen wonɗoɓe keedani men ɗoɓe keedani men ɗo eɗen ɓosa eɗen jaade jamanu keɓa hande suudu ma leloɗa neldeɗa orange mo ne yetto joni joni aya buusani a waɗani jiiɗa yobde facture aji maɗa joɓa joni joni a buusani a waɗani aɗa jogui gueɗe ma ha timmi ɗum foof noon yetto Allah jetta jangguɓe heedɓe on fannuɓe de tawno ko fannu mabɓe kamɓe jeeyi goto kala wonɗo heedani goɗɗo o ɓen hande sukaɓe men wonɓe e kawguel baccalauréat enen kala en duwima weltare ɓiɓɓe fulɓe kala duwima hettiyankoye mum yo jomiraɗo newnanɓe ɓe daña bakuji mabɓe ɓe jaaha université ɓe ɗaɓɓoya gande dowroɓe ɓe daña ɓe garta ɓe mbawa tambade leyɗele men e dow kisal e peewal en duwanimamaɓe kamɓe kala kono kadi eɗen mbasiyo sukaɓe nde ɓurata kadi tinnade to banggue jangde nde hotoɓe kat tan to banggue bindol e haalde bindol tan e haalde français haalde anglais haalde arabe ne weeli kono kadi wonko ɓuuri ɗum ko dañde hebloji mawɗi ha ganduɗa gueɗe pewnteɗe yoga e donge Europe donge Amérique donge Asie pop watta fewnede e dongre Afrique saabu en teskima kene fotto wonde 45 leydi e nder Afrique ala hen kala ɗemgal Afrique naɓe jangal baccalauréat ha sakane winde toon deke ɗum eɗen gandi ko faiblesse mawɗo wonande Afrique saabu so tawi hande a ƴeewi e nder Afrique francophone o kala waɗoɓe toon baccalauréat kewi hutorade ko français anglais espagnol walla ni e ɗemgal gongal ko wayno arabe kala ko wona ɗum leyɗele keddiɗe ko anglais arabe e ɗemɗe goɗɗe woni ni jaaha to Chine mbaɗa hen ɗemɗe chinois kono en jiyani foof ɗemgal Afrique nangal e hinde baccalauréat ni Sénégal ni Mauritanie ni Mali ni Gambie ene fonno wonde neɗɗo suuɓo ɗemgal gotal taw ganduɗa so tawi yeehi waɗude kawguel nguel baccalauréat rokkama fils et danejo ɗo waɗata remplir foof tawni a windude kala ɗemgal ngal yiiɗi nde tawno ko janguete ko foof ne siro e ɗemɗe ɗe kono noon ene gasa taw ha hande en cuwa yettade ɗon ɓen sukaɓe noon janggoɓe hande eɗen jiiɗi yoɓe jañu hebloji mabɓe ɗi ɓe jaña kadi wittu mabɓe ngo ɓe jaña heblo mabɓe ngo ɓe jaña gandal mabɓe ngal ha sukaɓe aroɓe ɓe dokka ɗumen fartaŋe wawde wadde kala hunde e ɗemɗe mabɓe ɗum ne kadi eɗen ñaagui ɗum kono kadi ko enen pop dusata sukaɓeɓe tinnoɗen duusen sukaɓeɓe e gande duusirenɓe fayidagal duusirenɓe jaam ƴeewen koye men kono ƴeewen ɓe goto men foof no yiɗiri nema ni dokken sukaɓeɓe nema ñantenɓe koltinenɓe duusenɓe ñamminenɓe jarnenɓe ɓe janggana men janggo ɓe jokto men hunde foof ko retour a tottat tan so mawni tottinma way kono banque ni a waɗat toon tan sa yiiɗi keɓa ala teret ko a tottanno tan sa mawni a waɗi a dañi reteret maɗa aɗa reti ko tuttunoɗa ko ɗum waɗi noon yaruddul mar bima yatabir neɗɗo kala ko holli ko ɗum artata e mum sa nani aljanna ne weeli koko golliɗa e aduna sa gollaki ɗo a yahata toon so a yeehi toon a tawata toon haydara dekki noon cukalel kala ka waɗani e hoore mum e ɓernde mum janggo ala ko tawata ɗon so buuɗalirmede feeri feeñe windere feeñje ɓattake bindaɗo
ko fate gandal musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala ki jaam yo jaam Allah ñalla nena.